آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka Radio City FM ɗo. Haray oɗo radio hiɗon geli, si o leer ɗo yoni, 11 heures on e nder jumaaje ɗen, haray hiɓe newnani en waɗugol programme l'islam. Haray hiɗen weltaniiɓe kamɓe jooma radio on e gollooɓe ɓen ka radio ga. Haray ɓe fof maɓɓe ɓe weltana, ɓe jarna. Haray non onon kadi musidɓe julɓe tedduɓe, meɗen tori jeeji on, meɗen werni on e o radio. Wakkile onon kadi kala ko annduɗon radio nafay on, wallitoɗon oɗo radio, aron ɓe waɗana on publicité ji mon ɗin, ma kala ko annduɗon radio no waawi nafude goɗɗo, seenoɗon ɗo ɓe nafira on ɗum. Haray ko tooli moɗon, hiɗon weltana, hiɗon jarna. Haray ko hannde kadi meɗe wi'a on ko yo on ɓattito moƴƴa, ɓatte radio on, capte fréquence on 88.1, immorde Koloma. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hannde kadi musidɓe men ɓen, karamoko men El Hadj Mouhammad Dul Amin, ɓe seenike. Haray hannde kadi ɓe jogani en ɗo mawdu moolanaɗo fii ɗi konnguɗi haanaɗi renteede e ɗeɗo ɗenɗe. Haray hiɗen geli fewndo ɗo ka fewndi kon, hiɗen reeni no fewndori. Haray non, ɓayru ko en faalaaɓe hisude daɗa ka aduna e ka laakhara, haray tigi tigi on etoɗen jentoɗen o mawdu ɗo moƴƴa, faamen mo moƴƴa, gollitiren mo moƴƴa. So en faamoyaali mo kadi, hiɗen waawi noddude ɓe ka numéro maɓɓe, inchallah. Haray tafaddal ya ustaz. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أصلي وأسلم على حبيب قلوبنا، نور بصرنا، وطب الفؤاد، محمد رسول الله، وعلى من سلك إلى طريقه إلى يوم الدين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa aleykum salam. Cheikh Mouhammad Julde, bañam no ɓe makri ni, haray ko min Mouhammadul Amin ibnu Abdul Aziz Ba, jibinaɗo Kaytunte Ba, Kubiya Labe, yaltuɗo kulliyatu da'awa usuluddin, e Jamiatul Islamiyya e ndi leydi Mamlakatul Arabiyati Saudiya, Al Madinatu Munawwar. Haray ko kamɓe Cheikh Mouhammad Julde ɓe Bañan Labe, kamɓe wonduɗen ɗo, jogiiɓe o, Bañan Technology Bañan Service. Technology Service, kamɓe wonduɗen ɗo. Kamɓe woni en e enen woni e wallindirde ɗo. Haray journaliste ɓen ka radio ga, inchallah, wonɓe en wallitaade haa waawen faamondirde. Maymuna Camara, kañum e Kadiatou Fofana. Haray ko ɓe ɗiɗo wonduɗen ɗo. Haray toujours ni mo radio on, mi anndintinay on ko 622 83 46 46. Haray ko ɗum, inchallah, koloma ɗo. Haray woni e maako on, no ɓe makri ni. Haray, inchallah, yewtere nden e mawdu on ko goonga no ɓe makri non, ko fii telemma konnguɗi renteteeɗi wonay ɗi nawnaare e ɗenngal o tigi ngal. Ko ɗum woni yewtere nden. Ɗum noon, Cheikh Oumar Julde naata yewtere nden kisan. Inchallah. E fii o, e ɗi konnguɗi renteteeɗi, ɓe wi'i tawo wo yanqasimul kalam ila arba'ati aqsamin. Haala no jogii pecce nayi. No woodi haala nafayka, no inne nafun mahad. No woodi haala lorrayka kadi fes, no inne dararun mahad. Tawa si woti wowli, lorray mo. Ɗa kadi si woti wowli, nafay mo. No woodi kadi fihi naf'un wa fihi darar. No woodi haala ka annduɗa, lorra no ton, nafa no ton, nafa un no ton, lorra un no ton. No woodi haala ka annduɗa, la nafa fihi wala darar. Ka nafata, ka lorrata. Ɗiɗo fof no woodi. Ko hon ka woni kan? Wa huwa allahu alladhi la ta'ila. Yani ko following ngi annduɗa, ngi alaa ka hikki. Wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idh qala, ha? "Idha kana al-kalamu min fidda fas-sukutu min dhahabin." Allah. Si tawi woni haala, kanko kanŋe. Si tawi haala kanko kaalis. Anndu haray deƴƴugol ngol kañum kadi ko kanŋe. Naam. Si haala kanko kaalisi, deƴƴugol ngol ko kanŋe. Ça veut dire deƴƴere nden no mari valeur. Deƴƴere nden no jogii valeur. Naam. Jooni, e fii on ɗum, fal mar'u yaktasibu bi sumti amrayn. E neɗɗo o heɓay faamu nafa deƴƴugol ngol piiji ɗiɗi. Salamatu din wal fahmu anin nas. Ɗiɗo ɗiɗo o tigi heɓay ɗi. So deƴƴi, o faamay diina kan hisay, o faamay yimɓe ɓe. Ko ɗum waɗi si tawi woni, e ɓe wi'i, karama ko ɓe inni, si tawi feere o alaa ma aw tigi wowla. Naam. Waɗu feccere haala kan heɗitagol ngol. Naam. Sabu ko ɗenngal gootal jogiɗaa. Naam. E noppi ɗiɗi. Naam. Cheikh. Ko ɗemngal gootal ɗe noppi ɗiɗi jogiɗaa. Ɗum noon yo o tigi rento. Jooni noon, mahduratul kalam. E yewtere nde o tigi haani rentaade nde. Al kalamu fi ma la yu'nika. Haalugol ko alaa e laawol ma. Julɗo no haani rentaade ɗum. Sabu Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki hadisa mo Abu Hurayra filli, min husni islamil mar'i tarku ma la ya'nihi. Akhrajahu Tirmizi wa Ibnu Majah. Ɓe maaki, Abu Hurayra wi, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, ko ɓuri moƴƴude e lislaamu neɗɗo fop, ko accugol wowlugol ko alaa e laawol makko. Ɗum ɗon no jeyaa e moƴƴugol diina makko kan. Ɗum ɗon ko yo tigi reeno. Ɗum waɗi so tawi ɓe inni, e fasghil nafsaka bi umurika. E to wonki ma kin soholira fii ma. Wa da al khalqu lil khaliqi. Accutu tagu ngun, accan tagu ngun taguɗo on. Wata wowlu ayebe goɗɗo on. Sabu Allah no daali ka Qur'an ka Suratul Qaf. Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Konngol, o tigi townata konngol wallina. Si wonaa Raqibu e Atidu no ɗon ɓe winnday. Allahu akbar. Ko noon jooma daali, wa inna alaykum la hafidin. Hino e mooɗon winndooɓe. Kiraman katibina, ya'lamuna ma taf'alun. Suratul Infitar. Hino toon winndooɓe, no e hoore mon winndooɓe tedduɓe. Hiɓe winndooɓe kala ko golloton kon. Hiɓe anndi kala ko golloton kon. Ɓe winnday. Aray ɓe tooñataa. Ɗum ko malaa'ikaaɓe ɓe. Ko en watta yiile. E Seex, haala kan, ko yo tigi reeno. Jumpugol haalaaji, wowla haalaaji geddi. Al kalamu anil ma'asi. Wowlugol piiji geddi. Ɓe inni, sabu, si o tigi wowlii ɗum, yani, ko ɓuri heewde yimɓe ɓen, no jogii, ko ɗum ɗon ɓe heɓoyta palji ɗin, e nambara on yawmal qiyamati. Wowlugol kala ko ari ka hunduko mum. Wowla kala ko faala. Sabu, Allahu lanɗo gooto yiɗaa ɗum on. Daalika Suratul Mudassir. Ko ɓe inni, wa kunna nakhudu ma al kha'idin. Hari men wowlay wowlo, men jumpay. Kala ko men faala, men wowlay wondude e wowlooɓe ɓen. Wata jumpude e jumpooɓe ɓen. Bonnooɓe diina kan wowla ko wowli o kon. Wata wowlude e maɓɓe an julɗo on. Haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴande ma an julɗo on. E sabu, e Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe haɗi en jooɗodugol e sifa ɓen. Ɓe ma, Allah lanɗo gooto on kañum kadi no daali ka Alqur'an, "Fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghayrihi. Innakum idhan mithluhum." Si tawi wata on jooɗodu e ɓen ɓe annduɗaa, ɓe wowlay, ɓe suɓata ko ɓe wowla. Haa ɓe sansa ko ɓe yewtata ko. So wanaa ɗum, si a inni a heɗitoto ɗum ɗon, a wonay jooni wano maɓɓe, sifa maɓɓe. Ɗum ɗon yo tigi watta yiile muɗum. Haray ko ɗum ɗon woni Seex Mamadu Julde. Ko ɗum Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam e ɓe maɓɓe haji en. Ko e watta yiile mum. Ko noon kañum kadi, wa alayna an natajannaba hadha al marad, nden nawnaare, ko nawnaare nde. E bonde e hoore julɗo. Maa nde gomɗinten yewtere goɗɗo, e tawa ara en nanay ko yewti kon, kono wa nuhsinu zannu bihi, tawa toujours ara eɗen sikki mo. Haray ɗin yewti, ɗin ɗon fof ko yewti watta yiide. Sabu, si yewtere bonde nde, masana ɗum e fenaande nde, si ko moƴƴere ma si ko fenaande, ndaare. Si tawi ko ko yowiti ko telen ka diina, o tigi yewti, tawi no moƴƴi, awa, haray ɗum ɗon ella o ala. Si tawi wona, fa sukutu khayran min al kalami. Deƴƴugol ngol ɓuri moƴƴude e yewtugol ngol. Na ko o tigi nani o wowlata. So wona hara ko piiji telen ma ka diina yowa, ɗum ɗon hiɗa haani ruttirde haqqille. E no haaniri non. Hara ko bil hikma. Ɗum ɗon hiɗa haani waɗde radd, yani yilta ko tigi yewti kon e haqqille. Sabu Umar ibn al-Khattab, o wi'i, dewal ngal fop no newi e yeeso weƴƴitiingo e haala newiika, ko non waɗata hakkunde yimɓe ɓen. nani? Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude hakkunde yimɓe ɓen. Jooni noon, wattanen yiili o aljadal, yeddondire. Yeddondiral ino serti e neɗɗo. E no serti. Sabu yeddondiral, nde wonde no wona goonga, nde wonde no wona yeddondiral ngal wona goonga. Nde wonde no wona hara ko bi gayri ilmin, hara ko anngal gandal woni ngi yeddondiri. Si tawi yeddondiral ngal ko e hoore goonga, ɗum no moƴƴi, ɗum ko ko moƴƴi kon ko Allah lanɗo gooto on wi'i kon. Wa qulu linnasi husna. Wowle ko moƴƴi e yimɓe ɓen. Si tawi ko wattana yiɗi ko boni kon. Ka jooma daali ka Suratul Ankabuti, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Wona ya a yeddondir e ahlul kitabi en, si wona ko moƴƴi kon. Si wona ɗum, ɓe wolay jooni ko a yiɗa nande. Ayi, ko yoti watta yiile mum. Ko ɗum si Abu Hanifa, o wi wo kanko, o yeddondiraali haa hannde e goɗɗo e masala. Si wona o toro Allah, yo Allah o lanɗo gooto on feññin goonga on e ɗenɗe maɓɓe ɗen. Kamɓe ɓe woni yewtude. Abu Hanifa ko ɗum wi. Si tawi woni yeddondiral ngal ko anngal gandal, ma ko meere. A nani? Haray, hara ɓe haajaaka ɗon e yaltingol goonga. Haray anndu ngal ɗon, ko ya rento ngal, an wonɗo wona ɗo yeddondire ɗo. Sabu, ko woni ɗon haray ko attafahur, attafahur. Ko manti, watta baahudu e añindirgol. Ko ɗum kañum kadi haray ko addata gere, piiro. Si tawi ko fii ɗum ɗon, ɗum ɗon moƴƴa. Ɗum ɗon adday jommum o halakuye yawmal qiyamati. Ɗum ɗon koye watta yiile. On jarama, jarama fota, haray min weltanike on fota. Mawdu on no laba moƴƴa. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ɗum ɗo wonani en welo welo molanango. Nde tawde ɓe karamokoɓe men ɓen ɗo, ɓe seenoto, ɓe makana en sugo makuɗo. Haray ɗum ɗo no laba moƴƴa. Haray hiɗon geli buy e meɗen. Hino perdude tan moƴƴa e haalaji ɗi alana wonana, e haalaji ɗi ala nafoore, e haalaji waddayɗi, e haalaji lorrayɗi, e haalaji ɗi tawata moodi ɗiɗo si ɗi sanzirano dewal Allah, ko ɗum ɓurno moƴƴude. Haray tigi tigi on, min weltanike on, min jarni on, min tolni on. Haray on jokkane en ɗon, mawdu on no laba fota, inchallah. Naam, Cheikh Mamadou Julde. Naam. Aren, si tawi en iwi ka yeddondiral. Naam. Aren ka o husuma. Naam. Ko addata gere on. Naam. Ɗen ɗe yimɓe ɗen. Naam. A taway ɗum ɗon fop ko woni sababu mum. Naam. Ko ndererako. Allahu akbar. Mansha'u suhu. Allahu akbar. Sabu Allah lanɗo goto no daali ka Suratul Hasr, "Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun." Naam. Kala on dandaɗo kallal lakke ma nambara wonki munkin, ndererako mungu. Naam. Ko ɓen woni malaɓe ñande janngo. Naam. Allah dandu en e ndererako wonki. No hulɓini. Tawa keharata. No woni. Ko adi ko kala ko heɓi ɗum yonata ɗum. No woni. Allah dandu en sifa ɗum. Amina. Haray julɓe yo renoy ɗum. Inchallah. Sabu ko ɗum Allah lanɗo goto waaji en ka Qur'an ɗo. No woni. Si tawi woni wenje ɗen, e woni wenje ɗen, hara mo wonɗa wenjudude on, battinay ngayngu, e koto e konnaagu, ko ya reeno. Naam. Si tawi noon wenje ɗen, si wenje ɗen ko meere kadi, hara wona yeddondiral wondugal e nafa, haray ukkagol e ɗin ɗon on fop moƴƴa fes. On jarama. Ko yoti pottito. On jarama. Ko ɗum ɗon nafata mo. On jarama. Sabu, si tawi a nangi yeddondiral ɗon, on yalti e ko Allahu lanɗo goto on yamiri ko, ko nulaɗo maaki kon. On ukike e yeddondiral goo, haray on addi nambara. No woni. Sabu, on ñaawoyte ɗum yawmal qiyama. Naam. Anda noon, si tawi a yeddi, Allahu jalla wa ala, la tadurrul ma'asi. Naam. Lorrata Allah geddi. Naam. Nafatamo hay ɗoftareji ɗi. Naam. Ko hoore ma wonɗa e ɗum annade. Naam. Allah lanɗo goto no wawi yawtande bani Adama. Naam. Telemma ji ko waɗuɗamo kanko ko. Naam. Amma huququl ibad, Haqqeeji jeyaaɓe ɓen, ɗum ɗon on ko yewtere goo, Seex. Allahu akbar. Ɗum ɗon on, yalzimu tahallulu minha fi dunya. Allahu akbar. Si tawi ko ko waɗɗa goɗɗo kon, ko feere wo ala, ko me ɗaɓɓa no ɗum ɗon moƴƴitira ka aduna. Allahu akbar. Ka aduna ga hakkunde ma e makko dey. Si wanaa ɗum, ka hasanaateeji ma ƴettete yawmal qiyama, ka moƴƴereeji ma. No woniri. Ko ɓuri e sattude noon e yeddondiral. Fop ko yimɓe yeddondirta ko zulmul khusuma bi ghayri ilmin. Allahu. Seex. Ko wenje tooñe e anngal ganndal. Naam. Ukkay o tigi e nambara yawmal qiyamati. Ɗum no hulɓini. Naam. Yeddondiral ngal, e yeddondire ɗen. Pellet. On faami? Si tawi woni o tigi no yeddondireede, o anndaa haqiiqa on, imo haɓɓiti ko wonaa goonga ko wonta e haqiiqa, ɗum ko nambara, Seex. Pellet. Ɗum ɗon moƴƴa fes. No tampi. Sabu na ɗum, ko ɗum woni yeeyugol aduna mum on e laakhira. Naam. Yo Allah dandu en sifa. Amin. Ko yo o tigi watta yiili e ɗum. Naam. Wenje ɗen, si tawi woni an e goɗɗo on hiɗo yeddondirde, julɗo e julɗo no yeddondirde, anndu an on jogiiɗo goonga on, si oɗa jaɓanaali ma, an on ƴettu tun ko Allahu lanɗo gooto on yamiri kon. Yaafuye. Naam. E muñal. Naam. Sabu Allah lanɗo gooto no daali ka Suratu Nuur. Naam. Wal ya'fu wal yasfahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allahu akbar. Yo ɓe yaafo. Ɓe muñño. Naam. E on yiɗa yo Allah lanɗo gooto on hafran on junubaaji mon ɗin. Allah ko haforoowo yurmeteeɗo. Allahu akbar. Ko ɗum Joomiraaɗo daali kadi. In tubdu khayran aw tukhfuhu aw ta'fu an su'in fa inna Allaha kana ghafuran rahima. Allah. Suratu Nisa. Si tawi on feññini moƴƴere, ma on suuɗi ɗum, ma on yaafike bone on, Allahu lanɗo gooto on ko yaafotooɗo, o wawɗo yaafaade. On faami? Tooñaaɗo e tooñuɗo, on faami? Fal matlub min al mazlumi, ko honɗum ɗaɓɓa e tooñaaɗo? Pellet. An yubdi khayran, kanko yo feeñin moƴƴere. Allahu akbar. Wa ya'fu anil isa'ati, o muñño bone tooñe ɗen. Wallahu la yudi'u ajra man ahsana amalan. Suratu Nahl. No woni. Allah lanɗo gooto on bonnata njoddi moƴƴinɗo golle. No woni. A moƴƴinta golle a gayna Allah bonni ɗum. Few. Allah bonnata ɗum. Few. Wala in sabartum la huwa khayrun lissabirin. Naam. O, ɗo kadi no Suratu Nahl. Si on muññike, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴande, ko ɓuri moƴƴande julɓen ko muñal ngal. Ko ɗum ɗon haray ɓuri moƴƴude. Naam. Haray yo yimɓe ɓen watta yiili e telen ɗo kadi, Seex. Naam. Haray ko ɗo yewtuɗen fii nde teɓɓere. On jaaraama. Naam. Naam. E ko noon, e Seex. Naam. Yo yimɓe ɓe watta yiili. Naam. Kadi, ngol ko innete huɗindirgol. Huɗindirgol ngol woɗɗintina yurmeende Allah. Allahu akbar. Julɗo diina kan. Naam. Si o tigi noon woni murti e diina kan, ko on ɗon haray jeyi ɗum ɗon. Naam. Si wanaa ɗum, wanaa ya ƴettu ɗum a nanngaa mo e huɗugol. Allahu akbar. O e dagotaako e huɗugol ngol. Naam. Huɗugol ngol moƴƴa. On jaaraama. Sabu, fa la'natullahi alal kafirin. Allahu akbar. Kuddi Allah ndin ko woni e muɗum ko hoore heeferɓe ɓen. Inchallah. La'natullahi ala zalimin. Kuddi Allah ndin ko woni kadi ko e hoore tooñooɓe ɓen. Allahu akbar. Ɗum noon en watta yiili enen julɓe en e tooñe. O wonata seedanoyteeɗo yawmal qiyamah. Allahu akbar. Ɗum ɗon haray moƴƴa fes. Yo tigi reeno e huɗugol yimɓe ɓen. On jaaraama. Yo tigi reeno e ɗum. On jaaraama fota, Oustaz, haray min weltanike on fota, min jarni on moƴƴa. Haray hannde hiɗen reeni ko fewndi kon ka leydi men ɗo e tooñe. Ɗum ɗo ino hulɓini haa feƴƴiti. Ndaaren dey ko Nelaaɗo maaki kon, haray fii ɗe tooñe. E ko Allah subhanahu wa ta'ala on yewti en kon fii ɗe tooñe. Ndaare ko woni e feƴƴude hannde. Ndaare no Guinée woni e tooñindirde. Ɗum ɗo no hulɓini, ɗum ɗo no satti. Haray tigi tigi on, wonɓe e tooñude ɓe yo ɓe accu. Wonɓe e tooñude ɓe yo ɓe accu. Haray yandi, yandi, yandi. En torike wonɓe e wallitaade ɓen no ɗum accira. Yo ɓe ɓeydu wakkilgol wallitagol no ɗum ɗo accira. Ɗee ɗo tooñe no hulɓini, ɗee ɗo tooñe ɗe duwaaka few. Haray mo kala e meɗen yo fewtu Rabbu samawati wal ardi on toro mo du'o fewta e makko, ɗaɓɓira mo du'a, toro mo yo wallu en, yo wallu en, yo wallu en. Haray kanko Allahu subhanahu wa ta'ala on, ko kanko woni walloowo, ko kanko kadi moƴƴereeji ɗi woni e junngo muɗum. Haray ɗo waawi kontinde mawdu o. Meɗen weltani on, jarni on moƴƴa, Oustaz. Ko noon, Cheikh. Naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Naam. hino haɗi julɗo yahugol jooɗo, Naam. jooɗoda e yimɓe, e wowlugol haalaaji kalamadenji, nannga e yewtugol jala, haa feƴƴita, kan henkita. Ɗin ɗon fof no Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Naam. tawno ñande goo sahaabaaɓe ɓen no jooɗii, ɓe jala, ɓe yewta. Nulaaɗo maaki, "Law ta'lamuna ma a'lamu la dahaktum qalilan wa la bakaytum kathira." Pellet. Al hadis muttafaqun alayh. Allahu akbar. Si ɗon annduno ko mi anndi, yi'uɗon ko mi yi'i to, on jalayno seeɗa, wullon ko heewi. Allahu akbar. Bani Adama no saatini goɗɗo. No woni. Si tawi o tigi no saatini, mo anndi ko o immintinoyteeɗo lande, yo watta yiile e aduna makko ko mara o bonnaali kon, Cheikh. On jaaraama. So wonaa ɗum, haray no hulɓini. Jaaraama. Sabu Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, Naam. "Inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati, Naam. yudhiku biha julasa'uhu, Naam. yahwi biha fin nar." Allah. Gorko o neɗɗo wowla yewtere ka tumbo jooɗodaaɓe makko ɓe. Ɓe, a nani? Ɓuri hoodere Surayya nde woɗɗude. Allahu akbar. O woɗɗoyto ka jahannama. Allahu akbar. Ɗum ko e watta yiɗi. On jaaraama. Cheikh. Naam. Ko noon kañum kadi fii o jalkutugol yimɓe. Naam. Al istihza bi shakhsin, yani jalugol yimɓe. Naam. O hoyna mo, waɗa, wowla ayibaaji makko, Naam. uytaari makko. Naam. Nannga yewtugol ɗum. On faami? Yo yimɓe ɓen watta yiile e ɗum ɗon kanum kadi. On jaaraama. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe haɗi ɗum. Naam. Allahu lanɗo gooto on no haɗi ɗum ka Alqur'aana. Naam. Ya ayyuhalladhina amanu, la yaskhar qawmun min qawmin asa an yakunu khayran minhum, Naam. wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna, Naam, naam. wala talmizu anfusakum. Suratul Hujurat. Naam. Kono yo gomɗinɓe Allah, wata on jalindir, ha? Naam. Wata julɓe ɓen jalindir. Naam. Worɓe ɓen wata jalindir, rewɓe ɓen wata jalindir. Naam. Wona yo ŋiñindir, ha? E no gasa, mo wonɗa e jalde on siiɗo hara ko on ɓuri ma moƴƴude. Allahu. Ka Allah, hara anndaali. Ko ɗum waɗi, si goɗɗo no wondi e junuubu, wona ko yiɗa o wowlata. Naam. Ma goɗɗo no waɗi ni, waɗi ni, wata wirtu julɗo. Naam. Sabu sa a woyli ayibe makko on, a faami? Naam. E haray annda, amma sa reenaaki, a wowli ko wondi ko nga jali, a reenaaki a maayata ɗum heɓaali ma, ma ɓuri mum heɓa. Allahu akbar. Ko ɗum waɗi oti ko yo reeno. Jaaraama. Ko yo reeno. Jaaraama. Ɓe inni wona ya a jalu. Wa qila la taskhar min akhika fa yu'afihi Allahu wa yabtalika. Allahu akbar. Wata jalu ɗin neɗɗo on, musiɗɗo ma julɗo on. Allah o lanɗo gooto on, okka mo afiya, o jarribo ma, heɓa nambara ɓuri mum. Allahu akbar. Ɗum ɗon kadi ko e woti wakkil, waɗa doy. Jaaraama. Aren noon ka alkhulfu fil wa'di, Cheikh. Allahu akbar. Luuto, yani, luurugol ahadi. Allahu akbar. Halda firta. Firtugol ahadi. Firtugol ahadi. Allahu akbar. Subhanallah. Allah o lanɗo gooto on daali, "Wadhkur fil kitabi Ismail, innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya." Suratu Maryam. Allahu akbar. Annditi ka deftere Alqur'aana fii annabi Ismail. Allahu akbar. Ko goonguɗo fodoore. Ko nulaaɗo annabaajo. Kanko Ismail. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, Naam. omo daali kadi ka Qur'aana ka suratu Maida. Naam. "Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud." Naam. Ko onon yo gomɗinɓe Allah, hunne ahadiiji ɗin. Naam. Hunne ahadiiji ɗin. Ɗum ko Allah yamiri en. Allahu akbar. "Wassiduqu fil wa'di min alamatil iman." Allahu akbar. Wat taqwa. Gomɗingol ngol ka fodoore, Cheikh Ahmad Julde. Naam. Ɗum ko maande liimaanu e kulol Allah. Naam. "Wal khulfu fil wa'di." Haldugol firta, min alamati nifaq. Ko maande naafiqaaku. Allahu akbar. Ɗum anndi noon Allah no daali, "Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar." Allahu akbar. Naafiqi ɓe ka ndanka jahannama woni place maɓɓe. Ko ɗon, ton ɓe ley, ko ton ɓe wonoyta. Allahu akbar. Sitta heeferɓe ɓen e di naafiqi ɓen. Naam. Naafiqi ɓen wonoyta ley, heeferɓe ɓen wonta hoore. Yo Allah dandu en ɗum, Cheikh. Amin. Ɗum noon, kala luuroowo ahadi, o heɓay ngal geɓal, yo Allah dandu en ɗum. Amin. Wa Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Thalathun man kunna fihi fa huwa munafiq." Allahu akbar. "Wa in salla wa in sama." Wa za'ama annahu muslimun. Ɓe maaki piiji tati. Mo jeeyama e ɗin ɗon, haray ko naafiqiijo. Hay si o juuli o hoori. Allahu akbar. Yimɓe ɓe no sikkude, si o ti juuli o hoori tun, Seex ma julde haray gasi. Annda o. Hay so o sikki, wa za'ama annahu muslim, so o sikki ko julɗo. Si tawi mo sifi ɗiɗo, haray awa. O naati ka naafiqaaku, haray o jeeyama ɗo. Hulɓini. Ko on, idha hadatha kadhaba. Allahu akbar. Ndey mo yewta, mo anndi ko fenaande woni e yewtude. Seex. Wa idha wa'ada akhlafa. So o wi'i mi waɗay huunde, o haaldidaama mi waɗay huunde, wonaa ɗum o waɗoyta. Ko noon kañum kadi, wa idha tumina khana. So hoolaama o janfo. O hadisi ko muttafaqun alayh. Allahu akbar. Si mo wowlude o fenay, so o fodi, o hunnata, so o hoolaama, o janfoto. Oɗo on, ka kandanka jahannama woni place makko. Yo Allah dandu en ɗum, Seex. No hulɓini, no hulɓini, hulɓini. Ɗum ɗon firtugol aadi, ko jama on watta yiide. On jaaraama, on jaaraama, on jaaraama fota, haray mi weltanike on fota. Haray o hadis ɗo noon, ko en ɓurtu wattande yila e makko. Hannde hiɗen reeni ka fewndi ɗen. No woodi ɗuuɗuɓe wonɓe e gollitirde o hadis ɗo. Haray noon wongol naafiqiyol ngol no hulɓini haa ka hattirde e hulɓinaade. Haray jama on yo reeno, jama on yo rento. Ko addiraɗen ɗo ko fii en rewu Allah. En waawataa wonde ɗo hara en rewaali mo. Piiji ɗi marɗen ɗin kañum kadi ko ɓannirɗen ɗi takko men ko fii yo ɗi gollu ko faalɗen kon. Si ɗi gollaali en pottinayi, haray tigi tigi on ko ɗum waɗi sa ƴettata paɗal ngal waɗa ka hoore, ƴetta kufune on waɗa ka koyɗe. Ko fii honɗum? Ko fii ɓayru ɗum ɗa ko ɗum ɗa waɗirana, ɗum ɗa kadi ko ɗum ɗa waɗirana. Ko tagiraɗen ko fii en rew Allah. Ɗii piiji ɗi ɓe lintani en ɗo noon, ɗii ɗo bonnanan en dewal ngal pacak. Ɗum ɗo koko bonnata dewal ngal kon ni few. Haray tigi tigi on wattane yila. Artoɗen rentoɗen. Hannde ndaare hannde ko fewndiɗen nane ko ɓe maakani en ɗo e wowlugol fenaande, e janfagol, e wujjugol, e jattugol. Ɗum ɗo no hulɓini ka leydi men ɗo. Woɓɓe sa no sikka, neɗɗo so tawi o wujjay, o jattay, o fenay, o tooñay, si himo jokki e ko o jokki kon, himo avansude hoore ɗum, ɓe inna kaari no fini, kaari no kelɗi, kaari ko marɗo pinal e faamu, waawɗo anndude ko honno mbuuɗi ɗaɓɓirtee. Wonaa ni ɗi ɗaɓɓirtee. Fenaande nden e janfa kan nafataa fus, kono joom mum haray ɓurta e halitorde. Haray yo Allah dandu en. Haray meɗen weltani on, jarni on fota. Meɗen anndina on kadi wondema mawɓe men ɓen hannde ɓe seenaaki. Haray hiɓe salmina on, ɓe faalno seenaade kono ɓe seenaaki. Haray hiɓe salmina on. Haray tigi tigi on wattane yila moƴƴa e lekkele maɓɓe ɗen. Woodi musiɓɓe men yahuɓe ñawndoyi ka maɓɓe, ɓe yiiditi e imminɓe ɓe ɗon ɓen, ɓe inni ɓe tigi tigi on, ɓe yahi, ɓe heɓi nafoore lekkele ɗen. Haray tigi tigi on weltanoɗen ɓe fota, jarnen ɓe, ɓay hiɗen jogi numéro ji maɓɓe ɗin. Ndaaren no yahiren, ndaaren kadi no woɓɓe goo kadi yahira. Haray meɗen weltani on, jarni on, inchallah. Jazakumullahu anna khairan. Cheikh Mamadou Julde. Naam. E aren ifsa'u sirri. Naam. Fencitugol gundo. Allahu akbar. Sirruka ma'aka fa in anta katamtahu fal khiyaru lak. Allahu akbar. Gundo ma on, ko an anndi si a suuɗiimo wonaa huunde. Naam. Kono noon, sa a suuɗiimo e sa feññiniimo fal khiyaru laka, ɗum ɗon ko an anndi. Naam. Kono wa hadithu akhika laka fi sirri amana. Allahu akbar. Yewtugol ɗimmo ma on e ma, ɗum ɗon haray woni hoolaare. Naam. Wonaa yo goɗɗo, yo mi ar mi wowlane gundo am, immoɗaa yaha inna he o wiilan huunde kaari. Moƴƴa fof. Yo julɓe rento ɗum ɗon kañum kadi. Naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, Naam. "Idha haddatha ar-rajulu akhahu bi hadithin, Naam. thumma iltafata, fa huwa amanatu." Allahu akbar. Si tawi neɗɗo yewti, julɗo yewti julɗo yewtere, haray woni hoolaare. Allahu lanɗo gooto on woni hoolaare nde o lannditoytoo mo yawmal qiyama. Allahu akbar. Ɗum noon si o huccitii tun an a ɗumannike, haray an a feññiniimo gundo on, haray ko khatir jiddan. No woniri. Yus'alu anha al insan. No woniri. Lannditete ɗum yawmal qiyama. Pellet ɗum, Oustaz. Cheikh. Neɗɗanke lannditete ɗum yawmal qiyama. No woniri, Oustaz. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ɓe haɗi, ɓe maaki, e ko yo reeno e ɗum. Ko ɓuri mawnude bakkaatu on fof ko sirkangol Allah. Allahu. Kafindinangol Allah e dewal ngal, Cheikh. Allahu akbar. E ƴaggangol jibinɓe ɗum, Allahu. Neene mum e ben mum. Allahu akbar. Tawi Nulaaɗo no soɓɓindi e fewndo ɓe maakaynoo ɗum. Naam. Ɓe ɓanti, ɓe maaki e seedagol fenaande. Allahu. E seedagol fenaande. Allahu akbar. Ɓe, ɗum ɗon noon ɓe filliti seedagol fenaande nden. Haa sahaaba ɓe inni si tawi ɓe accirta noon noon ni. Naam. Haa min sikki ɓe daƴƴata hakke. Naam, naam, naam. Ko yo o tigi watta yiile ɗum ɗon. On jaaraama. Cheikh. On jaaraama fota. Ko ni woni e fenaande nden. Naam. Yo tigi watta yiile. On jaaraama. Fenaande nden noon no jogii façon ji. E no ardirta e yewtere nden, Cheikh. Naam. No woodi yewtereeji ko haray ɗin ɗon wanaa ɗin. Naam. On faami? La yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum, walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Naam. Allahu lanɗo gooto on nanngitirta on folo e samakalaaji. Naam. Ko wonɗon e mum, ko nanngitirta on, ko faggiti ɗon ka ɓernde mon nde. Naam. Ko ɗum waɗi si o tigi yo reeno e ɗe wondoroje panndi. Naam. Wondoro innugol billahi jooɗo, billahi ñaamo. Allah nanngitirta en ɗum ɗon. Kono ko Allah nanngitirta en kon. Naam. Ko ko faggitani ɗen ɓerɗe men ɗen kon selli. Naam. E Oustaz Mouhammad Julde. Naam. Jooma daali, "Wala tuti kulla hallafin mahini." Naam. Wota ɗofto kala heewɗo wondoore. Wondoore noon jogiinde kaffaara nden, nden no ton. Naam. Sa wondi nden ɗon, sa waɗi ɗum ɗon, an yalifal insan an yafala shay'an. Si neɗɗo wondi inni mi waɗay huunde kaari, haray pellet ko ma o waɗa. Naam. A faami? O tawi noon ɗum ɗon ko paljol, Naam. o waɗaali, o waɗay kaffaara. Naam. Ɓay hari o fodi o wi o waɗay. Naam. Mi wondi mi hooray janngo, o hooraali. Naam. Ɗum ɗon on haray, haray ko yo waɗu kaffaara. Inchallah. Mi wondi mi waɗay huunde kaari o waɗaali. Naam. Haray ko yo waɗu kaffaara. Inchallah. Kaffaara on ko mi ƴammingol miskinaaɓe 10. Naam. Kañum, masala ɗum holtina ɓe. Inchallah. Ma si tawi wona ɗum hoora balɗe 3. Inchallah. Ko nder ɗiɗo. Kono noon, wona ya a innu awa ko hoorugol ngol ɓuri newaade, mi maray mbuuɗi ɗin, ma cocci ɗin. Naam. Ñammingol ngol mi alaa e ɗum ɗon, ma mi maray ɗum ɗa mi waɗa. Naam. Haray ko yo tigi watta yiile ɗum ɗon. Inchallah. E ɗumannaade ɗum ɗon. Inchallah. Jooni ko fii ñoore nden wonta ñaarde kono haray leer o woni ɗo hella e 40 minutes. Naam. Haray ɗen haani ɗumannaade auditeur ɓe. Ɓe waawa en jentaade. Naam. Toujours haray Cheikh Mouhamadou Julde. Inchallah. Haray ko onon Cheikh Mouhamadou Julde, min Mouhamadou Amine Ba. Inchallah. Woni e ka Radio City FM ɗo. On jaaraama. Haray e ko City FM 88.1. On jaaraama. Wonɗo Koloma ɗo. On jaaraama. Haray e toujours e ko On jaaraama fota. 622 83 46 46. Haray meɗe wi'a on ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon ka Radio City FM. Haray meɗen jenti on, inchallah. Meɗen weltani on moƴƴa. Haray tigi tigi on, so on yi'i programme ji ɗin no woniri ni, haray ko welo welo moolanaango woni ko wonde en. Haray woɓɓe seynike eɗen tolnude ɓe, inchallah. Naam, assalamu aleykum. Naam, na alaa toon hiɗon e jam? Ko homɓe wonɓe on to? Ok, haray ko tooli moɗon, naam. Inchallah. Naam. On jaaraama, haray jente ka radio on nanay jooni, inchallah. Haray karam kan on nani ko ɓe maaki kon. Naam. Ha? Haray tigi tigi on. Naam. Naam, Cheikh. Meɗen jenti on. Waddindirgol. Ɗum ko ɗum yewtuɗen fii mum. Naam. Julɓe ɓen wata ɓe waddindir. Naam. Ɗum no inne e wadde namima. Naam. Waddindirgol, ko honɗum woni waddindirgol? Naam. Ko naqlu kalamu insanin an insanin akhara. Allahu. Ko eggugol yewtere goɗɗo, naɓa e goɗɗo. Ara heɗo yewta, ƴetta naɓa e goɗɗo. Ɗum ɗon moƴƴa fes, julɗo waɗata non. Inchallah. Laqad hazzara nabi sallallahu alaihi wasallam dhalik. Nulaaɗo maaki, "La yadkhulul jannat nammamun." Naam. Waddindiroowo naatata aljanna. Allahu akbar. Haray ko wasiiɗen on ɗon. On jaaraama. Ko yo accu. Inchallah. Sabu Allah daali, "Wala tuti kulla hallafin mahinin." Naam. Hammazin massa'in binamim, ko ɓe maaki ko. Naam. Ay, ɓe inni, "Wala, la yamsi bin namima illa waladu zina." Allahu akbar. Ko ɓii waɗɗo zina tun yahata, waɗa golle mum, ɓisi baddi. Allahu akbar. Ko ɗum ɗon tun haray kon tun watta ɓisi badde. Allahu akbar. Sabu wonaa yo o tigi wowlu ɗimmo mum ko o alda. Naam. Hay si mo wonde mo wonaa yo wowlu. Inchallah. Yo o tigi watta yile mum. Ko ɗum ɗon wiiɗen ɓe. Ko jaabiɗen ɓe. Ɓisoowo baddi, waddoowo, o naatata aljanna. On jaarama fota. Goɗɗo waddata kadi so wonaa ɓii zina. Ok, on jaarama. Haray woɓɓe goo kadi seenike ɗe wernude ɓen noon kadi. Naam. Naam, assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe honto? Ko Baba Mal Aliou, miɗo ɗo kam Bumbuli ɗo. Naam. Haray mi weltanike e battane mawɗo ko waɗan ɗon men ɗo ko. Naam. Ɗum toro Allah subhanahu wa taala, yo Allah yoɓ on joddi aljanna. Naam. Yo Allah wurnu jurriyaaji mon ɗi waɗa siira e barke maɓɓe. Amin. Miɗen toro Allah subhanahu wa taala. Naam. Yo Allah ittan en fenaande e tooñe ko leydi meɗen, tabintina goonga ko meɗen. Amin, amin, amin. Haray min mi ko lanndal an ngal. Naam, naam. Haray ko firtayɓe ko haalda. Naam. Haray ko honɗum woni ñaawoore on ɗon? Naam. Haray vraiment min weltanike on sifa ɗi mawduuji ɗo. Haray vraiment meɗen toro yo yaccu moƴƴa ɓuri ni. Inchallah. E ko tawata jama on waawa anndude moƴƴa, parce que hannde ko suɓiɗon ɗo kon. Naam. Vraiment ko huunde tawaynde no labba, parce que ko ɗum fewndi, ko ɗum ɓe wiyata, ko naange yaltunge wo liilante, Naam. e leggal be e dowkal muɗum. Naam. Haray vraiment mi weltanike on moƴƴa, yo Allah yoɓ on ko moƴƴi. Inchallah. Yo Allah waɗu barke e radio City FM moƴƴa. Inchallah. E hooreeɓe ɓen ɗon fof kadi, haray kadi ko en anndintin jama on. Naam. Ko ɓe addu tigi tigi on, ɓe wallito sifa ɗi émission ji sino waɗde. Ko ɓe waawɗi wallitaade, ɓe wallitoro ɗi honno, Naam. ɓe adda ko wiyetee kon publicité ji ɗin, si ɓe addi jooni ka radio ji maɓɓe ɗin, ɓe weeɓiti ɗon, Naam. ko waaway wallude. Parce que wano o émission ɗo, ko émission ɓuraaɗo no heɗiteede ni ni, e fewndo o saa'i ɗo, ko hino ɓanni ko wiyetee ko radio ji muɗum, ko station ji e fof muɗum. Haray ko ɓe addu maakitiiji ɗin, ɓe waawa weeɓitande on, fii yo waaw yeeyangol ɓe, fii no waawon continuegol moƴƴa, parce que e nder ɗum ɗon kadi, tan o waaway ɓeydeede moƴƴa, Naam. tawa e jama on heɓay e fof muɗum feere wona leer 2, leer 3. No woniri. Fof ko e addeeɓe maakitiiji ɓe wonata, haray on yaafoto ɓay. On jaaraama. E mi ƴetti boni haray, yo Allah yoɓ on ko moƴƴi. On jaaraama. On jaaraama fota, mi weltanike on moƴƴa, haray karama ko men nani ko maako ɗon kon, on nani ko ɓee ɗo lanndii kon, on Oustaz. Naam. E ko fii e firtugol ahadi. Naam. Firtugol ahadi, en addi e yewtere mum. Naam. Allahu lanɗo gooto no daali ka Qur'an, Naam. ka Suratul Maida. Naam. Ya ayyuha alladhina amanu awfu bil uqud. Naam. Ko ya on, ko ya on nida. Ko onon yo gomɗinɓe Allah. Allahu akbar. Hunne ahadi. Naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki kadi, Naam. Salasun. Naam. No yewtirnoɗen hadise on non. Naam. Piiji tati. Man kunna fihi fa huwa munafiqun. Allahu akbar. Kala jeyaaɗo e ɗiɗo ko naafiqi. Allahu akbar. Wa in salla wa in sama. Hay so o juuli o hoori. Inchallah. Wa za'ama annahu muslim. Hay so sikki ko julɗo, so tawama e ɗiɗo tati, haray o ɗumannike. On jaaraama. Iza hadatha kadaba. Nde mo yewde o fena. Naam. Wa iza wa'ada akhlafa. Naam. So fodi o haldidaama. So fodi o hunnata. Naam. Wa iza tumina khana. So hoolaama o janfo. Naam. Si o tigi julɗo naati e nder ɗiɗo, o yalti ka da'ira l'islam. On jaaraama. Haray koye ɗum yettotoɗen mo. On jaaraama. Haray ko wasiyotoɗen julɓe. Woɓɓe goo kadi seenike ɗe wernude ɓe. Naam. Naam, assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam. Naam, meɗen jenti on. Amin, amin. On jaaraama. Naam. No woniri. Amin, amin. Awa yawne tan min on no yawde. Naam. Naam. Haray wano sifa ɗum ɗo si ɗuuɗi e leydi, ko honɗum woni lorra mum? Kadi wano jooni ɗen nana vraiment wano o affaire communication ji ka radio ji. Naam. Affaire wano hakkunde parti politique ko kala no yewta ko faala ko woni ko wona. wonani ɗum e sabu, ko wonani ɗum e faveur, ko honɗum marɗon ko yewta suɓaɓe yimɓe. Haray vraiment mi weltani ko yo Allah koro baraji. Inchallah. Vraiment, ɓuuru en ko tagi. Inchallah. Vraiment maɗɗina en ko laaɓi, ko goonga. Inchallah. Vraiment haray mi weltani ko yo Allah koro baraji. Haray vraiment miɗen tori suba mon en fof yo ɗuuɗu ka radio ji. Inchallah. Parce que kamen ɗo hannde ma fini kamen ɗo hombinike. Inchallah. Juuloɓe no ɗuuɗi, janngoɓe no ɗuuɗi, kono hannde so yurnitike kamen ɗo vraiment ko woni ko bettuɗen hulɓini. No, no woni. Haray mi torike on, onon on jaaraama. Diina. Ɗuuɗe ka radio ji. On jaaraama. Ɗuuɗe waɗde bayanaaji ɗi ka radio ji, ɗi sensibilisgol yimɓe ɓen. On jaaraama. Ɓe arta, ɓe natti majjude. On jaaraama. Wassalam. On jaaraama fota, haray mi weltanike on moƴƴa, min jarni on moƴƴa. Haray ustaz en on nani ko ɓee ɗo maaki kon. Naam. Haray eɗen anndintina ɓe tun, neɗɗo on ka o woni o, ka o woni, no o woniri o, no o woniri, ko o jokki o, ko o jokki, dagantaako mo fenaande. Naam. Neɗɗo yo woɗɗito fenaande, neɗɗo yo woɗɗito tooñe, neɗɗo yo woɗɗito janfa. Haray ko ɗum ɗo woni ko wi'eten ɓe, haray ɗo waawi ɓeyditude, ustaz. Naam. Haray honno ɗen habbi kadi woɓɓe goo no seena. Naam, Cheikh Oumar Diolde. Naam. Ɓee ɗo, kono ɓe maakiri non. Naam. Ko julɓe ɓe wonɗen e yewtude. Naam. En alaa e julɓe ɓen. Naam. Ko l'islam o wi ko wonɗen e yewtude. Naam. Mo jaɓi jokki, awa, mo jaɓaali, fa innama ala rasulina al balagh. Naam. Ko wodan nulaaɗo ko yottingol. Naam. Ko wi'eten julɓe yo ɓe reeno e fenaande. Naam. Fenaande moƴƴa fes. Naam. Fenaande e goonga no tippirde. Naam. Tippiray. Naam. Haa ɗuma yaltina ɗum. Naam. E to hara, tawa ko fenaande nden. Naam. Tawa ko goonga on yaltini fenaande nden e hoore ma an julɗo. No woni. Kono si tawi woni ko fenaande nden yaltini goonga on e ma, hara e perdi ka ɓeya yaari ɗon ko ɗon yaaroyta. On jaaraama. Haray ko yimɓe watta yiili. On jaaraama. Sabu na Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe landaama. Naam. E julɗo no wa'ata. Ɓe maaki, julɗo si waɗay huunde, waɗay huunde, piiji buy, haa ɓe landa si tawi julɗo fenay. Naam. Ɓe, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki no, julɗo fenata. Naam. Ɓe landaama si jeenay, si yaray beere. Naam. E ɗum ɗon fof ɓe maaki, e no waɗa dow tigi tuuboya. Ɓe maaki si julɗo fenay. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki julɗo fenata. Naam. Ko ɗum waɗi Joomiraaɗo subhanahu wa taala daali, "Innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati llahi wa ulaika humul kadhibun." Allahu akbar. Ko kereyata fenaande, ko ɓen ɓe gomɗina Allah, ɓen ɓe annduɗa, ko ɓen woni fenooɓe, ɓe winndaama ko fenooɓe ɓen yawmal qiyamati. Naam. Yo Allah dandu en ɗum. On jaaraama. Fenaande moƴƴana julɗo fes, on jaaraama. Tertoɗen ɗum. On jaaraama. Wasike julɓe ɗum. On jaaraama, haray min weltanike on fota, min jarni on moƴƴa, haray ko wiyetee fenaande kon no hulɓini, haray hiɗen werna kadi ɓee ɗo, ɓe seenike, inchallah. Naam, assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe on to? Abdoulaye Diop. Naam, awa maake heña leer men on hiɓɓike moƴƴa. Ah, ko Ceerno Ngol on to, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amin, amin, amin. Ah, on jaaraama. On weltanaama, on jarnaama fota, haray ko tooli mooɗon sowno o ka radio ɗo nani. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓe maakanii en ɗo, ɓe laaɓanii en ɗo, ɓe yewtii en ɗo, haray woɓɓe kadi seenike ɗe wernude ɓe, inchallah. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Maake heña. Ah, ko homɓe wonɓe on to? Awa, naam. Awa, inchallah. Awa, on jaaraama, menen kadi min weltanike on. Yo Allahu subhanahu wa taala on weltano en, en fof meɗen. Haray o mawduu ɗo hannde, tigi tigi on, en nanii ko ɓe maaki ɗo kon. Hannde, si hiɗen faalaa hisude daɗa, ko maa wakkiloɗen, tertoɗen ko ko wiyetee fenaande, ko ko wiyetee janfa, ko ko wiyetee jattugol, ɗum moƴƴintaa few. Haray woɓɓe kadi seenike, hiɗen nootaade ɓe kamɓe kadi, inchallah. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Alhamdulillahi, maake heña, ko homɓe wonɓe hon to? Ko Ba Demba wonɗo Kozara, mi hiwrike ɗo Oustaz Mouhamadoul Amine moƴƴa, mi weltanike ɓe. Alhamdulillah. Wonɗo waɗde annditine julɓe ɓen fewndi ko diina l'islam no yaara yeeso. Naam. Tawi sabu na goonga, ɗuuɗaaki ko jooni jannguɓe ɗuuɗi ka leydi ɗo. Ɓe nani goɗɗo no yewta ɗe balɗe wondema o Buhari e Muslim sella wondema hoorugol 9, jombente e 10 sella o ko nelaaɗo o woni. Naam. Wulluno ñande 10 jombe ɗo, mbi mi anndaa ko hombo sahibina o ko ɗum ɗon selli. Naam. Ko honno ɓe yiiri en ɗi muraadi ɗen, haray ɓe weltano ɓe moƴƴa, Allah jogo on ko ɓuri e moƴƴude e jooni. On jaaraama, haray ɗen ɗe o wi'i sella, ko kanko woni sella. Ɗen ɗon no selli ken, haray tigi tigi on ko kanko woni sella nani, haray tigi tigi on o sellaali few, haray tigi tigi on Defte ɗen kañum no selli. Ɓen ɓe o maaki ɗon no kelɗi, Nelaaɗo hooriiɗe ɗa. Ɓay tammen on muutike, haray tigi tigi on honno, inchallahu, en ɓeyday humpondirde si ɓurii ɗo. Min jonnay on jooni numéro ji ɗin, fii yo on waawu noddude Oustaz Mouhamadoul Amine, ɓe laɓɓinana on piiji ɗin moƴƴa, ɓayre ɗo tan on no raɓɓiɗi. Amma min on kan ka Banyan Technology Service, numéro on ko 664 33 06 56 e 628 08 87 07. Hiɗo waawi noddude si ɓuri ɗo seeɗa, wallindiren no faamiron e no janngiron. Kamɓe kadi yiɓe maakande on ɗo, ɓe waɗana en kadi du'aawu, inchallah. Naam. Eyi, ko noon, Cheikh Mamadou Julde, haray min kadi ko 622, naam, e 21 11 98, naam, ma 664 41, e 79, naam, 13. Naam. Ko ɗiɗo numéro ji ɗiɗi woni numéro ji an ɗi. Naam. Haray, inchallahu, hannde on yaafoto, haray, inchallah, si Allah jaɓri sabu Nulaaɗo. Yontere hannde kadi en arda e mawdu, si Allah jaɓi, si Allah hoddiri. Inchallah. Hara ko mo jama on nafitorta. Inchallah. Haray toujours ko City FM ɗo wonno waɗde yewtere nden hannde. Inchallah. E 88.1 Koloma ɗo. Naam. Haray toujours ko wonno waɗde yewtere nden ko min Cheikh Mouhamadou Amine Boun Abdoul Aziz Ba. Naam. E Cheikh Mouhamadou Julde. Naam. E Bagna. Naam, haray ko enen joginoo yewtere nden ɗo. On jaaraama fota. O leer ɗo haray. Inchallah. Leer o acci jooni ko du'a o. On jaaraama fota. Haray mi weltanike on, min jarni on moƴƴa, wota on yejjitu mawɓe men ɓen. Haray tigi tigi on hiɗon geli hannde ɓe waawaali seenaade. Kono mawɓe ɓen men heɓi musiɓɓe men en yahuɓe ka maɓɓe ñawndoyi, ɓe weltori moƴƴa ko ɓe ñawndi kon. Nafi ɓe kadi moƴƴa. O nafa ɗo saakiten mo. Humpite yimɓe ɓen fii maɓɓe. Numéro ji maɓɓe ɗin no ɗo. Hiɗon geli men gaynay ɗo tun, ɓe watta ka radio ga fii programme ji maɓɓe ɗin. Ƴette karambol e bic. Kala mo joganooki numéro maɓɓe on, haray o ƴetta numéro maɓɓe on, o yaha o ñawndoyo. Hiɗen anndi nawnaaji ɗen hannde no ɗuuɗi, nawnuɓe ɓen no ɗuuɗi, maapundeeji ɗin no ɗuuɗi. Kono mo heɓii ko ñawnda ɗum, o heɓii ko ñawndata mo kon kadi ka makko ɗo, haray ko yo wakkilo, haray ɓee ɗo hiɗen weltanii ɓe, hiɗen jarni ɓe, haray men weltanike on, men jarni on, karamoko men no waɗande en duwaawu, inchallah. Gasi. En torike Allah, yo Allah waɗan ɗo gooto on e Allah waɗu barke e heɗitiiɓe ɓen, amin, waɗa barke e meɗen, amin, waɗa barke e gollooɓe ɓen, amin, ko rayno waɗen aduna e laakhara. Amin, amin. Torike Allah seyko, amin, yo Allah sellin ɓe jam. Amin, amin. Yo Allah waɗan ɗo gooto on sellin ɓe jam. Amin, amin, amin. Okko rayno waɗen en fof aduna e laakhara, amin, ina haajuuji meɗen, yeɗen, amin, aljanna. Amin. Yo Allah waɗan ɗo gooto on wallu julɓe ɓen e leydi ndi. Amin. Yo Allah waɗan ɗo gooto on wallu lislaamu on mooɓa en, amin, okko rayno waɗen aduna e laakhara. Amin. Jon radio on, yo Allah yoɓ mo ko ɓuri moƴƴude, directeur ɓe radio on e journaliste ɓen. Haray yo Allah waɗan ɗo gooto on.